Fulbe entinen jogiter pula kumen semtende woni pulo chucha woni pulo sakira pe onani wakere Fulfulde waddanta on taskira musamman do hewtuki Tabital Pulaaku dubi sappo lamarkado wadama hagalure yola lamurde jahul Adamawa Nigeria min musammo debbo waddanta on ka mbatane amin hakkilo Tabital Pulaaku ni tigama hitande ujineje didi edidi der gallure bamako lamurde lesdi Mali to dum meti engineer Kadir Yaya mo lesdi Kamaru lato ardido maga to o hauti ko e ummatoje Fulbe der lesde duniyaru ndufu ila hitande ujineje didi e joego o cerno Alpha Jallo mo lesdi Gini jabani bandira mako mo lesdi Kamaru engineer Kadir Yaya ardungal kautal gal do kewtungal dubbi sappo kodum fu do fuddire be nanta do'e ngam barkidin ki mobre gallure jola fuddirama be nanta do'a ginena jo cerno Alpha Jallo jippido gallure jola teddudo o yidi be nanta kongol Nigeria to jabata on jarama mi weltani kam mi weltani ke Fulbe on tawama fottu en tawama fottu gol do de tumbondiral ila do bi sappo la Tabital Pulaaku sincha on yi on tini buri leede nogayo ari fotti do fi tumbondirgol batte velo velo fi do bi sappo hautiti en do de joni piji buigol lama on yi onon tigi ko fejji kon ko weltanagol o ko hojo meden e docteur Alhaji Mustafa Muhammad Ali Lamido leede Fumbina men ari do jabbike en kanko e gouverneur leedi Yola kanyum e vice gouverneur wonto yeso Tabital Pulaaku e leedi Kano be fo be jabbike men e leedi ni e sibbe men wonbe do fo jabbike men men weltika e anoni mawdo Fulbe fo ha der adunaaru ndu en Tabital Pulaaku wadi dubi sappo piji dume on golli der dubi sappo do dubi sappo gollama hande ko si tay goddum fuddama si bobo jibinama o wonay taho e jungo nene makko o tambir to modon ha o fudda wawde ladude seeda seeda non o fudda immade o daro tete non seeda seeda o fudda no yahande hore makko am sikkidi dubi sappo fo hari ko bobo on no karedu yummamu o jibina de dubi sappo ni o dan o tambama o ladi o fokkiti yahugol joni si o mo tetede joni ko hawteten wallindiren ko honno bobo on yahirta doga ballo gownajo jihawol Kano latido hanko woni horejo Tabital Pulaaku lesdi Nigeria taskudo lamar hewtuki ardungal gal do dubi sappo hirde benanta kongol Nigeria to wi'ata to alhamdulillah ay no wadi kautal no wadi moftere ay adune lesdi ngari West Africa be fu be ngari do aduna Niger, Mali, Senegal, Gambia be fu be ngari do kuma wadi bolle do ko wanni Fulbe to daga domma andi wato min koshe min dara no wata gaun dumanto moina habaru Fulbe e duniyaru fu na mai do Nigeria tamba tarari wadi habaru ilmu wadi habaru jangirde wadi habaru durungol iringol zamani na andi Fulbe dillo daga ndi lesdi be jahandi lesdi be jodaki wada ka havre e Fulbe e demobe to dun don ko fu wiide dun dum man to dum wara dum ga Fulbe do yidi be jodo wigere hore den wada habaru durkol nai iringol zamani ngul artificial insemination to andi dun don fu to wadi dum dun dum man to dum mo inai John de Fulbe fu e duniyaru wakili jo Tabital Pulaaku lesdi America o yaldiri ha lamar kado
kanko ma o weltini do arandere o yaldirta Nigeria cerna Abdullahi Diallo igato ko New York mi woni representative Tabital Pulaaku USA woddi Fulbe ha leedi America na Fulbe ne heewi to Fulbe ne heewi duubi chapande nay e joowi bibbe am fo wala pular nanu der ben duman do majalisa senato en ha leedi America woddi Fulbe dum gongana ko biddo biddo afo tama afo Mwe Muhammad Sall Diallo ko bingalam amedi wardi Nigeria na non ko arano nuni arano na tori lady Nigeria onno mi yidi hande ko mi yikom mi wullu hakke ko welimi o welima dum ngida ko mi yikom tentugal pullo modi dun non ne mi wawata sifade ko honno dum futiranimi yimobe naftirobe areji zamanu enanta finotaw to lamido baba jamu gara yaru kanko ma o yaldir gidal gal rewbe dalaka bawo yebre rewbe debbo teddinado o yecci en igato o iwi inde ko tabara ba iga leedi nde mo leedi moritani ko waddu ma Nigeria mi yawri hawri Tabital Pulaaku wado ga hikka dubi sappo Tabital Pulaaku da wala ga dum addi maga woni secteur general Tabital Pulaaku moritani amedi warde Nigeria ala gol woni gadanol artega mi yi do ina pulaaku no wodi gati no wodi ga Nigeria sanne ne heewi do kadi ne weltidi min fete no feewi ko min gari ga ko min jido pulaaku min jido Fulbe ha he min gandi ni tedia ko leedi Fulbe tigine ka Fulbe moritani be kala pular be jangande na be kala kule moritani ko Fulbe tigi pular ton ina wuri ko damgal rendo aduna fo na halaw pular hayma wona Fulbe na kala pular ton ina selli pe tubular no wuri ina jange ina haale nokkuje kala jangina ha jangirle gouvernement man Fulbe min ko mi jangino pular ton mi jangina pular bi jangina universite ko na kadi mi jangina pular kadi e nokkuje min badi duude min jangina hen pular min jangina ina wonno sahani hay e duude laamu ina jangina pular joni won jangite ko university kono kam avant ina wonno ko idina wonno der école di tokosi na jangano pulaaku no joni watti jange ha university pewno hello internet Tabital Pulaaku kanko ma o yaldiri ha der mobde de do Jean Diallo mi wete Senegal mi ari fi anniversaire Tabital Pulaaku international 10e woni 10th anniversaire on sapongon mi falno arde kadi Yola parce que mine mi nande Yola is story of Yola gila Ousmane Danfojo ko liggata e Tabital Pulaaku Tabital Pulaaku international no wali lang honor jonni lang of jonni lang website Tabital Pulaaku international administration on mi de jogi e gila 2008 nyande kala Fulbe aduna fo be foti e der goddo forum wete do jama ina wodi e der site internet Tabital Pulaaku international yimbe fo no halda no wara échanger yimbe jokkondira e der jama Tabital Pulaaku e der website o rejo Tabital Pulaaku lesdi Guinée o holli sew mako benanta no tawri Nigeria inde an ko docteur Cherno Abdourahmane Ba ko addilan hande leydi Nigeria ko fi wadugol feto duubi sappo sinciande Tabital Pulaaku international aray ko on welo welo addi men Yola e der leydi Nigeria mawbe wanginbe dabare tigguki ardungal Tabital Pulaaku kuptidingal lesde duniyaru fu yecci radio kongol Nigeria ko be sawri benanta ko be tigiringal inde am Sheikh Amadou Sheikh Amadou min wadi prime minister min wadi mulki Niger zamanu de don sojeji dali mulki menen bo men ifi democracy joni mi dan Niger min woni ngadaido sharia leedi wa jogi parti ngete no RSD gaskiya mi woni president kwaddi men Nigeria mengari gam mengata buki dundubi sappo Tabital Pulaaku Tabital Pulaaku international kawone le ungiare maonde le Fulbe de men tiggi
men putti tigine don nyame Niger ko yahi to wangini dum 2002 romba mako Mali kanjun ni wadi men Fulbe to goni fu der duniyaru hu be ngade be delegation ngari men ngari do Yola inodire lami do Adama kanko noddi nde hawrinde men do men hawrinde wadama maunde wodi ko watabama no wodi ko mauninama men kauri men gadi sumpo men gadi bolide Tabital Pulaaku wadi sharoji no dum wadata dum bedana de kungiyare sembe kam musito tare dum sito jam dum wada sumpo ere shawaraji me on ko singam sembe din ki e Tabital Pulaaku on andi Tabital Pulaaku nenka tigga e ko woni ni wanna men Fulbe Allah hiti men ni men Fulbe Allah sankiti men der duniyaru fu to chankitun gol gol Allah wadini men gol wela ka amma gol wodi gol wodi tunda hande Fulfulde awada let buri chapande tati der duniyaru wala to atata Fulbe wala to anji hata nana demgal Fulfulde no he wonu do der Africa nera Africa dun dum gorgal dun dum chaka le wala leji to Fulbe ngal to kanyo men ga de gungiar in de haudu go hore in de sumpa kontere Fulbe to goni fu kuma in labi no dum wadata lati Pulaaku amen Pulaaku men bedana dum semme Pulaaku no risku in der duniyaru no men gadata gato Pulaaku amen majju to men goni fu men don gongontiri men don bolwida professor pate lati do goto der taskibe lamar hewtuki ardugal gal do dubi sappo kanko ma o holli sey mako no gal wari lamido am taski dembo ayi o huwi kude mambo vodi himbe bori diga yasi wari tabitin non man andi ha do on bo jagordo Fulbe woni dembo ha do Fulbe woni ngam man wala beldon ko buri banni haji ya fati gimo lolludo halisdi ni jer yaldiri be sukabe mako hala markado to dimbi jokke kala jaldirdo fu sunana hajia fati daga Niger group soga kungiya group soga to soga abun da ke da kyau wannan wagan da kike rubuta miki akai ko kuma koyar eh na rubuta shi kuma na koya ta hajia miya baki shawa ki kai waga da fulatunci to eh halishe ne wanda ke birge ni birge ni kuma ina da diya biyu na hullani yanzu kina da niyya zaki musu waga da fulatunci ina saki insha Allah cikin albumu na biyu kuma zani sake waka na hullani heditobe Kongol Najeriya der adunaru ndu fu Radio Kongol Najeriya do yaltida Tabital Pulaaku ha wada fu der Afrika benanta darode injinaaji Amin Sandra Okon min musamo dibbo wi'ato sey hitande rewonde.